assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama goto foof inde mum yettode mum ko Umar coftal ɓalli are mon. Kadi hande bandiraɓe kalaten ko haala Barça hande bandiraɓe oɗo vidéo ko gueɗe ɗiɗi kalaten quoi. Premier ko Barça joude Elche. Après deuxième Europa League, Barça joue des équipes habitées de Galatasaray, équipe turkish. Non bandiraɓe Barça joue des Elche. Elche kañum ne yiɗi jogade ballon. Elche équipe ɓe ngala jouruji porɗi comme no Barça, Real Madrid walla Atletico Madrid, kono kam eɓe gandi koɓe yiɗi joude. Kono e oɗo match vraiment ɓe dokki Barcelona caɗele no fewi. ɓe dokki Barcelona walla caɗele no fewi parce que Barça en waɗi relaxé. Barça intensity mbaɗani hen force mabɓe quoi match o. Kadi opportunité uji moɓe jogui ene hewno ɓe darti no fewi. Équipe o waɗi erreur moƴƴani. Oɗo no yite kadi défense uji mabɓe ɗi Barça ha joni woni hen gueɗe no cohli fane, parce que équipe Barça soɓe ngala ballon défense mabɓe ene sohli walle, parce que kamɓe miɗon kiya famde ko tagui ha joni caɗele défense Barça ne jogui ɗum quoi. oɗo kippe ene foti hankadini ƴewde ko mbaɗa ko, parce que match uji moɓe waɗi kadi point uji kewɗi mo perdi ɗen ɗi sen perdani ɗiɗon point walla joni Barça ma yetto Real no fewi. hen ɗo joni Real hakkude mabɓe tan ko 12 point. Kono sinno en perdani e Betis walla Osasuna en dokkani ɗum yo arde e Celta Vigo, nden ɗiɗon point mo perdi ɗen enen mbawno yettade Madrid. ɗiɗo point mo Barça perdi enen mbawno yettade Madrid, ten kadi mbawno huɓinde Madrid. Kono joni Barça match mo waɗi o welani Elche mo joɗɗa. ten kadi premier mi-temps défense heddi seeɗa premier mi-temps gas Barça woppi Elche nani bi quoi. Défense uji hakkude défense uji oɗo Pedri waɗi erreur, défense o waɗano attention. non ɓe nani Elche nani woni, parce que Barça défense mum no waɗa erreur. Kono kam match o walani quoi, parce que eɗen jii won hen gueɗe kewɗe opportunité uji mo Barça perdi. en mbawno fiide Elche 4-1, kono ɓe dati. Deuxième mi-temps o arti Barça Fernando Torres nani bi. Après Barça nani bi joni kadi ɓe nani bi goɗɗo kadi penalty Memphis Depay. joni noon ko ni presque ko ni way Barça hasino ganino dow oɗo tampiniɓe quoi. Elche tampiniɓe no fewi. mbawno nano Elche no wano nano dow kono wona noon. aw bandiraɓe ko ni way Barça gagné match no poti gagnade, mbawno perdude gasi. non jehen Europa League Galatasaray joude Barça e galle Barça. oɗo équipe quoi équipe turkish
kono entraînement mum ne andi ko Barca zuwat ene andi kadi no Barca zuwata waɗi défense moƴƴo quoi défense maɓɓe o kamɓe fof e zuruɗi ɓe gandi koɓe ngari wadde hannde eɓe gandi entraînement maɓɓe mara ko yoɓe mbaɗe nder terrain o kono kamɓe ko ɗum ɓe kolli par ce que won hen e oɗon match Barca ne jogino opportunité uji kañum ne rati par ce que opportunité uji eɓe jogino wona ɓe ngalano kono ɓe mbaɗani ko ponno wadde e nder terrain o den kadi ko ɗum setni minen fof quoi par ce que won hen opportunité uji eɓe jogino ɓe mbaɗani ko poti wadde ko ɓe dati ko heewi ɗum fotano wonde équipe comme no équipe Barça ni ɗeɗo gueɗe en potano dañde hen caɗele hankkadin par ce que ɗum wona équipe mawɗo quoi en toppitoto gueɗe baɗe ni défense erreur uji en mbaɗa men joni Barça ne continue ƴewde nannude bi hankkadi min donki wadde kasi koni wayi par ce que match o wari Barça waɗi ko foti won honno wadde nder terrain o Barça ɓe zuudi no pori kono sinno ɓe mbaɗino intensity ɓe mbaɗino koɓe pawno won e match uji keddiɗi noɓe gagnano terrain mabɓe kono eɓe kooli no fewi Galatasaray e mbawi gagnade ɗum ko ɗum caɗele so wonano ɗum Barça ne wawno gagnade oɗo kip kono koɓe kooli ko tampiniɓe par ce que équipe mbaɗo ni taw ko défense aɗa andi no zuuda taw so ball o yawani ɓe mbawa wadde hen haydara rokkude défense maɓɓe o caɗele non ko ni woni ɗum ɗo ni woni Barça no zuuri quoi ewo bandiraɓe kono wayi ha gonngol inchallah ewo jon noon kam jehen ƴewan tawa min garta quoi ƴewan ko Barça waɗata de Galatasaray gasi ko ni tan wayi ewo bandiraɓe min calminama on juurama goto foof inde mum mo yettode mum ko mor coftal ɓalliyare mun ha gonngol